weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to keɗere to sadela to aali wuure to guijiɗon to ciloñ to dabiya odeji to kobbillo to dunga wuuro ceerno dunga wuuro alpha to dunga bosoyaɓe to nabbaji ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ha to on takkusan kadi juula ha to galle ceerno ibrahima ba to hoore fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie otoji kewɗi e nder leydi Mauritanie otoji kewɗi e nder leegal bitegal iloka sara ambassade mo leydi Chine tawama tigui dendagal ɗin otoji gonnoɗi ɗon kappoji men uddita batiraji ne gujja to leydi Sénégal Malick Gakou holliri tigui wonde ko candidat yidde ardade ho leydi ndi e sumgoji tijjaɗi en 2024 o suɓima biyeteɗo Ahmed Haydara maire mo Guédiawaye holliri tigui ko on wonata directeur campagne makko to leydi Mali à partir de 1er janvier 2023 woni ɗo e lewru fawndu seeɗa wadde kaska wonande ɓen dognoɓe motoji e joloɓe motoji kala ko obligatoire to leydi Niger chef d'état-major général des armées mo leydi Niger waɗi jillumuma to bene to république démocratique du Congo tonne ko jaltugol aduna gonnoɗo jaydiyanke e RFI woni radio France international biyetenoɗo Kasongo yamba kabaruji men jolam jaɓiri ma jaa ha to leydi Turque to leydi Espagne to Afghanistan to leydi Israël ha to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla mon ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita diabète cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koyemumen ceerno Djiby Sy ene yawna rewɓe ronkuɓe sowade dartoraɓe e rewɓe wonduɓe e gorko seydane walla sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 1 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafin yaltayma ha laaɓa fannu kesso mo ceerno Djiby Sy yiite ko ɓooyani waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani fodde 100 rafima yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala nokkus neɗɗo woni taw ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi jiɗɗa wonde listihara ko inde ma inde nene maɗa dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Sénégal kala ko 100 CFA ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo wiya dendagal kilineɓe makko kala to mbawɗa wonde safaruji ma e leɗɗe ma ne mbawi yettade ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina kilinaɓe mum e oɗo ñalawma hande omo tawi to wuuro to base makko taweteɗo to Djouma e nder leydi Sénégal kala jiɗɗo jokkodirde makko so tawi ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie hutorto ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum wonde base makko taweteɗo to Nouakchott legal tinnette ka base o ne tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade makko
musidɓe tedduɓe funnange hirnange rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joɗɗiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena ciggam nangue wulgue diaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nangue wulgue diaw ko équipe keɓlaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garɗuɓe golle joguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulgue diaw e gardogol Harouna Daouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne ciggam nangue wulgue diaw ari ko fabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kononne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu ngam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigoji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigoji jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw woto woɗɗo joni joni so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw ari ko fabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeeyge hayso higgiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keɓlaɗo garɗuɗo ciggam nangue wulgue diaw
kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo 13 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiɗo ne gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen e nder falde to wiyete Amiraka aya ne tawe to rewo leydi Mauritanie ko oto goto taw ko jollunoɗo yahannoɓe asoyde kanŋe ko on oto waɗi accident o noon on oto noon ko kañuma waɗi accident e nder accident he noon teskama tigui e nder oɗon accident teskama neɗɗo goto hawri hen la jala fodde yimɓe tato woɗɓe mbarmi hen barmanɗe musde no fewi yimɓe tata wonɓe mbarmi hen barmande musde no fewi hollirama noon werla o Allah accident o musde o yan tigui ha waɗi tallo barigal woni ko wiyete tono kanko werla o noon komo hinde katkata tutere dendagal gañiɓe hen ɓe kala noon nawama to hôpital hamo zoyrata ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni fedde taw ko fedde bandiji taweteɓe to leegal wiɓe taweteɓe to leegal bitegal iloka noon koya ene jeeya tigui e nder tefraka zeyna to rewo hôpital national mo nakshota bandiji ɗi noon koɓe hinde braqueruji ɓe mbaɗa waɗi braquage noon yoga ɗi no yoga kay e autoji ɗiɓe tawno ene gaari ɗon e mbaali ɗon ɗum noon ko jamma heccanki beɗɗo o ɗum waɗi noon kamɓe wiɓeɓe noon ɓe kelata tigui ko pare-brise uji walla ɓe kela vitre uji portiére uji autoji ɓe iddita ɗiɗon autoji ɓe iddoto nawde kay ko batiraji e dendagal kadi gueɗe taw ko gueɗe personnel ɓe tawi autoji he kala ɓe jaadi hen autoji kewɗi noon joom autoji kewɗi pini tigui tawi ko vitre uji autoji mumen walla pare-brise mumen e kela batiraji mumen e nawa e gueɗe mumen tokosa ɗe ɗaccino e nder autoji he kala ɓe jaadi hen ha joni ko nder leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele woni Mohamed Salema Wula Merzouga o yewtidi ko juuti to banggue téléphone e namdo makko sehil makko biyeteɗo Maurice Sanda Koyate on ko jagorgal leydi Guinée kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele ɓe jewtidi ko juuti noon ko fate jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tenti noon ko fate tekkinde nden ka e kisal ɓesguji leydi ɗe ɗiɗi tawateɓe hen kala e nder leydi keddini ɗi nde wonno kay oɗo saaha joni teskama tigui Mauritanie naɓe hewɓe ene tawi nder leydi Guinée Conakry tawa ko ɓuuri hen hewde ko commerçant ji jogui toon ko magasin aji e boutique aji mawɗi no fewi ene teska noon kila kayen miniature uji woni tigui dadiɓe nder guite laabu Alpha Condé fade oɗo saaha joni nden ka e kisalam ene ngakki no fewi e nder leydi he kono noon kadi ne teska kadi to banggue Mauritanie guinenaɓe hewɓe ne tawe hen ko ɓuuri hewde ɓene guinenaɓe noon ko yimɓe feccide leydi ndi tigui gam wadde ko wiyete clandestin yaɓande to dongre Europe kabaruji men ɗemgal pulaar sono wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal naɓe wurɓe to dowlaci tentuɗi Amérique ɓe mbaɗi seppo mabɓe e moɓodiral mabɓe yeeso bureau ji to wiyete CNN aseta hanki o hollirde mette mabɓe kay ko fate nangugol jandiyanke biyeteɗo Papa Ali Niang biteɗo Papa Ale Niang noon ɓe namdima on Papa Ale Niang nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Mboura bitenoɗo BMK ko biteɗo BMK ko kañuma yooɓi fittandu sehila muɗuma mo hodduno e suudu woturu biteɗo biyetenoɗo B6 e saaha kay duko wonno hakkude mabɓe ko ɗon tigui ɓe lawodiri o yaltini laaɓi noon o rofi on e laaɓi e reedu ko hen wasi fittandu mum kanko noon ko ɗon tigui o dogno kono haɗani policier ji ɓe commissariat central mo Mbouro teeɓi momo o tawe tigui noon wonno on tana wonno tigui guila ñande jamma jeenayyi ene wiyata sappo lewru novembre gonɗen ndu to leegal bitegal TFS kamɓe ɗiɗo noon woni barɗo hoore o e baraɗo kala koɓe sehilaɓe kamɓe ɗiɗo kala koɓe awoɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen en gardidi kabaruji men Malick Gakou ko gardiɗo landa wiyete ka le grand parti kanko Malick Gakou noon holliri tigui wonde ko
gembaniɗo kay yidde wonde horejo leydi Sénégal e subgoji tijjaɗi en 2024 ko aleda hande noon sappo e tati lewru novembre gonɗen ɗum ko nden tigui landa makko ka waɗatamo investi e ngoɗon miijo o suuɓima noon haalani ɗon tan saabu kay o suuɓima jogorɗo wonde directeur campagne makko woni directeur Rouma jarribe makko o suuɓi noon ko Ahmed Aïdara noon kañum woni maire mo legal Guédiawaye Malika Gueye ancien député on suuɓi ɗum o waɗi ɗum coordinateur national ko fati e oɗon candidature ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ha joni ko ñande nogas lewru novembre gonɗen ɗum fuɗɗoto coupe du monde to Qatar woni noon équipe mo Sénégal les Lions du Sénégal ene jeeya tigui équipe aji ɗaftodirtoɓe guel ɗon kawgela Yankoba Diatara kañum woni ministre des sports woni jagorgal kalfinaɗo ko fate coftal ɓallimo leydi Sénégal o holliri ñande aljuma ɓennuɗo o wonde kay Macky Sall horejo gendi Sénégal rendini tous les moyens dendagal koɓe cohluno kala waɗi e juuɗe mabɓe wonde wonnoon kay woni yidde mum e fandare mum ko yo équipe leydi Sénégal e dendagal ɓeɓe jadata ɓe kala yo gon dans les bonnes conditions mbawa tigui wadde kuuɓo hano hannirta ni ko ɗum woni yidde horejo leydi ndi o holliri noon kala koɓe namdino e koɓe namdaki kala kene addana moƴƴude équipe o Macky Sall waɗi ɗum horejo leydi ndi o holliri ɗum noon koye émission taw ko émission moɓe inniri émission spéciale Qatar 2022 tawi noon ɗum waɗata koye radio télévision mo RTS o holliri kadi kala koɓe cohluno Macky Sall waɗi e juuɗe mabɓe e kadi Macky Sall holliri wonde ma ittu délégation timmuno ko 150 neɗɗo nelde ɗum to Qatar taw ko wiyeteɓe les supporters wonande kay équipe mo Lion du Sénégal o haalani ɗon kadi holliri Macky Sall namdima kay e nder 45 département taweteɗe e nder leydi Sénégal e nder ɗin département ji kala yo waɗe hen ko wiyete fan zoom woni tigui nokkuji waɗe hen écran taw koye nder boyo mawɗo waɗe hen écran ji taw ko écran ji géant ji mawɗo no fewi beele kay yimɓeɓe ne mbawa yebde couperi mondudi hano hannirta ni yidde Macky Sall kay kala koto Sénégal naji woni yo yeb kawgel guel hano hannirta ni o holliri noon wonde kadi hikka RTS woni radio télévision Sénégal ma waw yaltinde matchuji coupe du monde kala hano hannirta ni ɓe kolliri kadi o holliri kadi wonde leydi laamu ngu kay sifodiri e société biteɗo SD consulting on SD consulting noon kañum ƴettata ɗin image uji to RTS wawa nulde ɗum ha e dendagal nokkuji to écran ji géant ji mbaɗa to ɓe mbiyata fan zoom kala beele kala to neɗɗo woni e nder leydi he nder 45 département ene wawa yebde matchuji ɗi en direct habruji men ɗemgal pulaar kabruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal kabruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal catala bitengal koli deppa woni collectif pour la libération de détenus politiques ko catala dariɓe haɓade kay ko fate goppitgol dendagal ɓen yimɓe nangaɓe ne ndumba tawa kay tuma numbira ko fate banggue dawrugol woni les prisonniers politiques dariɓe kay no ɓen goppitira ha laaɓa ɓe koligal catal noon holliri wonde ñande aljuma garowo ɗo sappo e jeetati lewru novembre koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe sanga 15 heures woni 3 heures caggal juulal tisbara ɗina seppoji noon e ngal mawɓodiral ɓe ɗamni wadde ɗum koto nokku to wiyete place de la nation woni place de la nation noon waɗɗani rond point BCAO ɓe kolliri noon alay saguel nangaɓe ɓe kala taw cokira ko bone dumbira ko bone dawrugol nde goppitte ha laaɓa saabu kay ɗeɗon gueɗe ene nawtira ene ɓawa wonande kay démocratie mo leydi Sénégal ko noon kadi dendagal nangaɓe ne nanguira to banggue jaydiyankagal kala ne mbawata woppitede hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen Macky Sall horejo gendi ni o ummima aseda hanki o aseda kikiɗe o yaaɓini ittilana makko ndi o ko yaaɓani wuuro witego Bali kañum woni lamorgo leydi Indonésie na yumuto noon ko tawtoriyede batu witegu G20 baru kanko Macky Sall noon kanko woni horejo gendi Sénégal kanko kadi woni président de l'Union africaine o holliri noon guna batu noon waɗata ko ñande 15 e ñande 16 lewru novembre gonɗi ɗum mawa joddo toon noon e ardiɓe fedde G20 nde kala ɓe mbawa yewtidde ko heewi ko fate coopération woni jokkodiral moƴƴal ha tengti noon to banggue santé to banggue énergie ha to banggue transformation numérique kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko famdi kala fodde commissaire uji 5 taw koɓe hinde commissaire principaux ma ɓeydane martabuji men woni ɓeydede grade uji men taw noon ko joguiɓe ko famdi kala duuɓi 9 d'expérience ma ɓen noon mbatte ko wiyete commissaire divisionnaire
commissaire divisionnaire non ko famdi kala ma joomum waawa ko famdi kala non ma joomum waɗa kay ko famdi kala fodde duuɓi sappo e jeeɗiɗi ancienneté wonde commissaire ko wayno commissaire El Hadji Cheikh Dramé walla ko wayno commissaire mo kañum addi commissariat central mo Dakar walla Aissatou Ndiaye on ko commissaire central mo Thiès walla Marie Diaw on ko commissaire adjoint to bureau ji passeport walla biteɗo Mamadou Tendinga on ko commissaire central mo Saint-Louis walla Moustapha Diouf kañum woni commissaire central mo Matama e wadɓe ɓeɗo kala noon ko joguiɓe ancienneté wadɓe kayi e commissariat gal ko ɓuuri duuɓi sappo e jeeɗiɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar jeena to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amady Saka Kébé assalamu aleykum warahmatullah. Ba salmitama e dendagal hettotoɓe weltare TV kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeyeten ko département Bignona accident musɗoɗe ina waɗi oto ummiɗo koye Ziguinchor camion ina sarsi kukkiyas ari ha natirde tobor galle goɗɗo ɗo no oto o taati oto nde taatima yani e galle o wari yimɓe ɗiɗo rewɓe hen goto ina sarɗano difto muɗum ko dimanche hande jogonno diftede ɗon taɓe maayi ici sarse nde oto o kadi filti wayi kono diwoni noɓe kaldi o yanoyi kadi e galle goɗɗo o mabɓi toon kadi e nayejo goto on kadi bersi garaw ɗum waɗi ɗum ko hecci hanki ɗo e nder wuuro tobor ngo ɗum noon eɗen gandi accident ji ina keewi no feewi otoji ɗi kadi nde wonno wonata hen ko sukaɓe ko ɓuuri hen hewde otoji ɗine kadi ngala fereñaji pour ha jomum wawa jaggude fereñ so en garti ɗo e nder Ziguinchor leegal ne wiiɗo tillen kamɓe de probléme ne woni hakkude mabɓe e mairie Ziguinchor ina wayno ɗeɗo balɗe sappo e jeeɗiɗi otoji mbaliti ina jahanno e nder wuuro ngo ina ƴetta mbaliti kamɓe de ɗeɗo balɗe sappo e jeeɗiɗi ɓe mbi otoji mbaliti bangaki on toon banggue sakuji e mbalit fof ina heewi e beddaji he sa naati leegal ngal ko ma ƴetta holɗum wuttama mbaɗa hinere ma luuɓeki ko nguuti ɓe gullitima noon mairie ɓe jeehi toon ɓe kalani mairie o yo waw darade wawa arande ɗum mairie ndi jaabiɓe tan wiɓe ko kamen galanaɓe otoji pour wawde ƴettude toon e dow eɗen gandi Ousmane Sonko kanko maire o toon o ɓuuri wawde gagnade toon o gagnino no feewi ina wayno bureau foof ɗon ne famɗi mo dañani ɗon temedere kaltal ene wayno Ablaye Balde dañi ɗon carte sappo walla nogas ɗum noon tekkere ne luuɓa hakkude tillen e mairie Ziguinchor sen ummima ɗon ne jeehen to e kaasa eɗen gandi kaasa ɓe kamɓe ɗe ɓe mawnini holɗum ñalawma kaasa no feewi e cosaan mabɓe e gardugol maire mabɓe biyeteɗo Ousmane Diallo eɗen gandi toon kaasa ne heewi jalluɓe ne heewi babaɓe kono noon koɓe joolaɓe nde wonno ko jiknaɓe mabɓe ɓe ko haal pulaar ɓe gonnon kono jibiniɓe ɓe nanta pulaar koɓe joolaɓe ɓe mawnini oɗo ñalawma no feewi e gardugol préfet Oussouye ari tawtorede oɗo ñalawma nde wonno eɓe kolla holɗum cosaan mabɓe e cosaan holko woni kaasa ɗum noon welta TV musidɗo mon Amadou Saka ɓe gorko motto kabruji ɗo fuɗo radio Zig FM jokkorude e Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jam allahumma amin Amady Sa Kébé dendagal ruttiɓe accident ɓe foof en mbi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna gañiɓe hen ɓen yo Allah rokku ɗumen cellal mbawa ruttade haajuji mumen eɗen mbiya kadi dognoɓe wellaji ɗi ɗe mbaɗata jaam habaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali ñande jaam 11 novembre ene wiyata 12 hollirama tigui ko camion citerne ko kañum sumi e dow lawol faade sana uslude noon ko saga 6 heures subaka nde koninkoɓe faabu noon ɓe kuccala nde ɓe keeɓi oɗon kabaru ko ɗon ɓe mbawi notitade hen ko ɓuuri yawde e yaccade camion citerne o faano koto mofti ko gasoil o rimduno tawi ko gasoil société biteɗo Africa Global groupe koninkoɓe faabuɓe kuccala ɓe pooli cumu ngu ko ɓuuri yawde e yaccade hay goto mayani hen hay goto kadi gañaki hen kono teskama kam matériel kewɗo boni hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen gam yidde tekkinde nden ka ekkisal leydi Mali e ko taari ɗum kala ñande alkamisa 11 lewru novembre 2022 ɗo gonɗen ndu jagorgal leydi Mali kalfinare ko fati koninkoɓe et des anciens combattants hono biteɗo colonel Sadio Camara kañum e setti mum timmuɗo ko wayno chef d'état major général des armées mo leydi Mali e dadiɓe hewɓe wonɓe bartabuji towɗi ɓe woniti haut gradé ɓe mbaɗi tigui jillu mabɓe to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso jillu ngu ko jillu cehilagal kono kadi ko jillu gollal délégation noon ɓe joddima e hoorejo leydi Burkina Faso e mbadi
transition hono capitaine Ibrahima Traoré eɓe Ibrahima Traoré eɓe gaddorno kadi ɓatake taw ko ɓatake dariɗo ummorade colonel Azimi Koita horejo leydi Mali faade nando mum sehil mum capitaine Traoré capitaine Ibrahima Traoré noon o yetti o mani o waɗi félicité koninkoɓe leydi Mali darde men fayide nde cuusal mumen darade kay habtade ko fati kay tekkinde nden ka ekkisa leydi Mali e habtade pelle ceɓɓitiɗe hano hannirte ni e nder leydi he nde ɓe joddima noon ɓe kolliti noon ɓe joddima kayya ɓe joddima noon e hoore kanko kamɓe délégation ɓe joddima e hoorejo leydi ndi ɓe joddima kadi e ardiɓe laamu leydi Burkina Faso e oɗo saaha joni gam yewtidde mabɓe ƴettidde peeje kay no ɓe mbawata wadde haaɓe tekkina nden ka ekkisala leyɗe ɗe ɗiɗi e keeri muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal leydi Mali kalfinade ko fate transport woni yangara werlaji o holliri tigui wonde sifande ndena sifande noon ko hollirde kay wonde à partir de 1er janvier 2023 woni hitande dartone nden wonde kay wadde kaska ko wiyete casque de sécurité woni laafaji tekkuɗi ɗi jooma motoji mbaɗata e koye mumen ɗum ɗon à partir de 1er janvier wadde ɗum ko obligatoire wonande kay kala goɗɗo baɗɗotoɗo e dow moto ha tendi haymo jolnoɗa caggal kala ɗum noon wonande motoji ɗi koyɗe ɗiɗi haɗi motoji ɗi koyɗe tati kala ɓe kolliri noon à partir de 1er janvier 2023 kala nangaɗo waɗani casque walla ne jolni neɗɗo caggal waɗani casque ko fawte ko amre fawno ha forti koyɗe guila laamu ngu noon haali ɗum fuɗɗi haali ɗum faati oɗo saaha joni dendagal jeehe e dendagal nokkuji tako goudron to yeeyoɓe commerçant ambulant to kewi tawede e oɗo saaha foof ene wi daka casque uji yimɓe hewɓe noon puɗɗima sodde casque uji guila oɗo saaha joni saabu hulde kay jogade kulhuli so ndena yontima casque ji ɗi ngakku walla tawi walla kadi ma ɗina commerçant ji ma ngabbina cogguji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Niger paɗena chef d'état major général des armées mo leydi Niger gonnoɗo e jillu muɗum to leydi Benin o gasni jillu makko ha laaɓi aseta hanki o jillu ngu ko 48 heures woni balɗe ɗiɗi nawnomo toon noon ko yewtidde nando makko sehil makko woni chef d'état major général mo leydi Benin yidde kay yewtidde muɗum e ƴettidde peeje kay ko fate tekkinde nden kay kisala leydi ɗe ɗiɗi e keeri mum kala saabu kay ɓe kolliri oɗo saaha joni to banggue keeri ɗi ha to banggue leydi Benin kala e kala saaha seɓɓitiɓe ne mbaɗa ya gartane mbaɗa toon janguji musɗino feewi koto république démocratique du Congo ucciten kabaruji men nder dongre Afrique hono biyetenoɗo Kasongo Wemba Yamba ko gonnoɗo jandi yanke mo dande mum heɗata noon feewi e RFI woni radio France international ko on yalti aduna aseta hanki o subaka o wonino kadi o wonano celluɗo oɗo saaha kala o meɗino kadi wonde joguiɗo kongola horejo leydi RD Congo biteɗo Félix Tshisekedi horejo leydi RD Congo kanko ɗum noon wonno ko en 2019 kanko noon biyetenoɗo Kasongo Wemba Yamba noon ko en 1972 o wonino kadi jandi yanke to radio télévision mo Zaïre en 1992 ko en 1992 ko nden tigo yaltino RD Congo o yaɓani to leydi Paris o ɗamata Paris lamorgo leydi France ko nden kadi o ƴetta o watti gollade e RFI woni radio France international o gollima e radio ngo noon fodde duuɓi 19 o yaltiri aduna noon ko duuɓi 90 habaruji men jolam jaɓiri koto leydi Turki paadena to leydi Turki noon fettande mawde nanama tigi fetti nanama subaka nanama tigi nyalawma asetta alet nyalama tigi aleda hande o e nder Istanbul lamorgo leydi Turki fettande de non ko yende wadi ko sara nokku taw ko nokku commercial kewdo rewede no fewi dum non wadi ko sanga 16h e waktu Turki e ngan sanga futane woni 13h e futane woni 13h ko den tigi de fettande de wadi hollirama non en cuata o andude holko sabi de don fettande ko non be kolleri wadi gañibe hewbe no fewi ko to leydi Espagne paadena seppo mo walantengo Allah wadi aleda hande o to Madrid non fodde temedde ɗiɗi ujunere neɗɗo wawi notitade e godona seppo gon seppo non ko jam yawigo seppo gon non ko namdade kay nde laamu ngu yurnito ko fati système santé e nder région capitale woni to région mo Madrid ko to leydi Afghanistan paaden Taliban en ko ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe kolleri tigui ɓe ciifi kayidi wonde kay kala ko wiyete salle de gym woni salle uji gymnastique
gymnastique to gym sport coftal ɓalli watte nder ɗiɗon saluji walla nokkuji ko wayno piscinaji public to yimɓe kewi fottude ene ɓufto ɗiɗon nokkuji kala ko interdit yo udde ha tiiɗa koto leydi Israël paɗen Benyamin Netanyahu ko mennoɗo wonde ex premier ministre mo leydi Israël ko kañum noon sumgoji ɓennuɗi sumgoji sarɗiyeji kanko heedi yesso hollirama tigui o laatima e oɗo saaha joni o arti tigui e oɗon poste mo wonno wonde premier ministre mo leydi Israël hoɗojo leydi ndi rokkimo yamirore hoɗojo leydi ndi biteɗo Isaac Herzog rokkimo yamirore kay ñalawma hande o nde o wawa tigui wadde gouvernement makko hano hannirtini siftinde on leydi Israël eɓe jogui président kono président on famdi fayida no fewi dendagal golle ko ɓuuri hewde nder leydi he fayida leydi ndi kala heewi wonde koye juuɗe premier ministre ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto dow laaci tenduɗi Amérique paɗena to dow laaci tenduɗi Amérique aseta hanki o sappo e ɗiɗi lewru novembre sanga 13h20 waktu yesa e gan sanga noon futana woni 19h20 hollirama tigui ko avion ngaji ɗiɗi taw ko avion ngaji guerre avion ngaji ɓowɗi no fewi pewnaɗi guila 1940 taw kadi ko avion ngaji bannoɗi deuxiéme guerre mondial ko ɗin tigui gonno ko wiyete show mumen woni entraînement mumen e weeyo ɗin avion ngaji ɗiɗi noon ko kañumen pelɓodiri ɗi pelɓodiri dow hen goto ko hen avion goto ko hinde bombardier B17 gorko ka noon ko chasseur Bell M63 King Cobra kanji pelɓodiri waɗi yimɓe jeegom wasɓe hen pittali men ha joni ko dow laaci tenduɗi Amérique keddoɗen ko ɗon kadi udditen kabaruji men landa démocrate en ɓe keeɓi tibɗi kettiɓe tigui ɓe keddima tigui ha joni e wonde kay ardade suudu Sénat ɗum noon ko caggal ndeɓi keeɓi polgu e nder nokku biteɗo naveta musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji meɗe ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo moon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah ene nanggani to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amady Saga Keɓe keɗkima alaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on